WINNDERE. min beltanima on no feewi min mbi on kadi assalamu aleykum bisimilla mon ɗo enen ɗo noon hannde ko Ndendory. Ndendory ko pourquoi woni Ndendory hannde min kollata ko yimɓe ɓe emin mbaawi emin mbawani e kadi mamin kollu Amadou Samba Kane ko dokkeɗa ko mamin nangguere ɗum ha gona gañoɗa 100%. ɗo e Ndendory ko 100%. e yaaduɗo holi on docteur Daf ko hollude département o Ndendory ko minen jeeyi. Ndendory ko Isaga hande jogui ɗum e Mamoudou Ndongo. hande noon koko min beela min mbaɗa ɗo e Ndendory min kolla Ndendory naaɓe minen ala momin kuli dans le niveau de politique c'est la tête wona hokkude kalis wona wadde bruit. Il faut savoir parler, il faut savoir discuter avec les gens. C'est ça on appelle la politique. La politique, c'est l'expérience dans la tête. Ça fait 12 ans que je la politique. Je connais tout. Et kadi, je jogi haaju, no kaldame yimbe, je jogi haaju, no mbadame yimbe porte sur porte. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi weltini mon Ndendory naɓe parce que ɓe notima mi noddiɓe ɓe ngari. E kadi ɓe kolli vraiment eɓe jiiɗi yaadude am. Eɓe jiiɗi parce que eɓe jiiɗi changement Ndendory. Hande noon Ndendory waɗi changement. Opposant kala dariɗo e Ndendory min piya ɗum ha mema e leydi hande noon ko Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba ene foti wiide alhamdoulillahi nde wonno koyngal ma ñamal nde fawi dow leydi nanal ngal haade ɗum yettade mayden tawe ɗon lombi ɗon tan ko aération woni air ɗum noon alhamdoulillahi min jetti Allah haaldata e moɗon ko baba ceerno mo Demba Hamme Sila yaman Allah warsigi bunal holɓe kaldanmi koye Ndendory naaɓe kaldanmi koye ɓesgu Ndendory naaɓe kono kaldanmi kadi koye Ndendory naaɓe kono ɓe jaaha e Ndendory naaɓe woni holɓen babam oɗo Amadou Samba Kane jooɗiɗo babam oɗo docteur Daf jooɗiɗo e nenam oɗo Nena Mariam Kane kadi mi haalan ma demowo ɓuuri welde wallude miijo e wonde donowo noon fadi koye ɗamini koye janandi ndi kono demowo ɗamini koye hoore muɗum Mamoudou Sisa ko gorko hol woni sababu ko gorko so tawi gandirta goragu makko ko jibinɗomo hol ba makko mallal ndongo anoɗo ɗon gandi ɗum o wiite ko hoore tereng o meeɗa jam faɗi innama aade e nder tagoti Ndendory komin kolla kaɗa en won koni holla haɗa min jii laamu min dañi laamu kono komin jiiɗi dañde laamu homin keɓani ɗum an docteur Daf so tawi a darima Ndendory naɓe ndewi caggal maɗa sa wi a waɗat nde wonno wolko heewi ko heɓa e Ndendory sababuni Allah e sababuni jungo maɗa ko ɓuri noon holleri Amadou Samba Kane aussi ko noon an Nene Mariam Kane aussi ko noon anon tato ɓeɗo so tawi mi jooɗima mi huccire mon mi jogi kaldanmi oɗon nde laamu feccere e fuuro Amadou Samba Kane ceerno cukalel ko tane yaadi koye Cheikh Oumar Sidi Hamma ñalli rewno koye Abdou Salam ko jawonɗo an docteur Dafa dara on Abdou Salam Kane Kanel ko mama en nen ɗon jooɗo anon laamu wona hande are moɗon ɓooyi ko are moɗon wona hande kala ko welti ko min ɓuuri weltade mi sikki équipe gonɗo ɗo ɗeɗo balɗe foof amene golle musɗe Mamoudou Ndongo ene wonde Isaga Sall kadi mi majjani darde moɗon ɗo min ɓeɗo waɗi coordinateur communal ko fate affaire wote ɗe min mbiyetemi Salif Diallo jaami ko Teynguel won anduɓe mi ɗo ha heewi wonɓe anda kam jinmi wiide on tan mi rokkat on firnde dabɓo pour wonde Amadou Ba ko politique développement o addi firnde tokosere tan woni holɗum son ƴeewi tous les candidats ala candidat yaaɗowo e sukaɓe walla ƴettowo sukaɓe fedde amen ene dokka ɗumen des postes de responsabilité ala Amadou Ba dans tout le nder région de Matam 3 départements o tengte département de Kanel 12 communes o fof ala hen wonɓe mawɓe sona kamɓe ɓeɗo jooɗi ɓe ɗo ɓe wadde noon son ƴeewi holko Amadou Ba joofi Amadou Ba wi ko mawɓe ɓe duuse sukaɓe ɓe
son duusiɓe haa ɓe suusiɓe mbaawi jooɗoɗe goppeɓe ɓe njaha ko ɗum ɗon woni aduna kono min aha mi jaggat tan haa mi maaya tan laamu ɓirtetaake ɗum ɗon noon son ƴeewi wadde enen jeunesse o alaa ko fotɗen wallude sona Amadou Ba alaa mo fotɗen daranaade sona Amadou Ba Macky Sall en walli ɗum duuɓi 12 duuɓi 12 Macky Sall en wootondire o meeɗa pertude élection hay laawol gootol enen fuutankoɓe en waɗi fodde men hakkunde men e Macky timmi nde o yahata nde noon o holli en Amadou Ba en rewi e Amadou Ba en jii lambaka to Jofoy to ɗum ɗon noon yo yah en jeehi mbiye Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Ndendory mi salmini on haalam juutata ko yidde bismade hoɓɓe men par ce que min koye Ndendory jeeyami par ce que sa woni premier adjoint au maire a ardi halifaɓe fotɓe dani a wawa wasde haalde kono noon komin ɓami yaade ko neɗɗo goto e amen haalata ɗo noon e Ndendory minen tata fof mamin kaal min mami haal saabu komi premier adjoint mbeɗa foti bismade yimɓe kono mami haal saabu sukaɓe rewi waɗɓe ɗum ɗo ɗeɗo golle moƴƴe jooɗe payodinde ko sukaɓam sa yi noon wayi dani ko saabu ko sukaɓe minen toujours ko politique de développement min gimmani emin mbiya emin mbaɗa politique kono noon min ƴeewani komin dañi e koye amen tan min ƴeewani fiirede lefol tan min ƴeewata koko nafata sukaɓeɓe koko nafata ɓesgu ngu saabu population Sénégal 75% heɓani 35 ans sa aɗa yiiɗi wadde développé Sénégal a wawa yaade tawa a yaadani e sukaɓe ko ɗum waɗi ɗo e Ndendory nde ko ɓamɗon yiideɓe ko jiɗɗon kam koye sukaɓe ko ɗum waɗi mbeɗa salmina Mamoudou Ndongo c'est vrai ko gonga nde ɓe puɗɗi ɗum nde ɓe mbi eɓe mbaɗɗo meeting min hooram mi sikkitinoma beele eɓe mbawi ɗum walla ɓe mbawa hakke am andude wonɓe ɗo ɓe no mbayi e doole men no potiri e peejo men no mawniri mi sikkano kamɓe eɓe mbawi yettade ɗo kono noon saɗa andi ɗoɓe giwi ɗo ɗum ɗon hawatama c'est pourquoi mbeɗa waɗa on félicité mbeɗa waɗa félicité aussi Isaga Sall pour son engagement gila Dakar ha ɗo omo doga hen omo sippire hen omo haala omo waɗa influence pour affaire o waɗe ɗo organisé mbeɗa jogui sehlam noon Oumar Hamme Sy onon fof ɗon gandi hakkude amen Oumar Hamme ardaro ɗo Oumar Hamme sa ari galle makko voilà sa ari galle makko tawata toon koyne waɗa tableau ko indam woni hen e o hulani o yeeƴaki o yeccitaki gila Allah waɗi hakkude amen ko ɗo wonno tan woni ko gana ciment mo ganduɗa koko leppina ha leppi serata ɗum noon mbeɗa waɗamo remercier ko garmi ɗo ko min kaldani kono noon mbeɗa andi somi arino mi tawannomo ɗo vraiment mi weltima onon sukaɓe hankandini tinne jagge ko gonga so doole so donki yo doole keɓo eɗen jogui assurance joni en dañi assurance e nder Ndendory wuuro ngo yewata responsable uji politique jeune ɓe ganduɗa nene gimmo ene mbawi jaggude ɗum min dañi hen confiance ɗum noon min jiiɗi ko le 17 kolliron ɗum ande ko onon goni ɗo mi wi on kon 75% ko onon goni avenir leydi ndi ko il faut puɗɗorɗon ɗo e wuuro he puɗɗoɗen e département he dokken résultat ji moƴƴi sen dokki résultat ɗi Amadou Ba wawa wallude e politique de développement mo mbiɗen o beele sukaɓe ne liggo beele rewɓe daña projet ji beele sukaɓe heddiɓe janggoɓe ne mbawa janggude normalement WINNDERE